jam hiramon bandiraɓe selaɓeɗo toɓe radio jolsare garti hande oɗo ñalawma alarba hawri ko nogas jeeɗiɗi lewru mars tan ujunnaji ɗi nogas nayyi hawri ko 17 lewru korka ɗum noon kabaruji moon e ɗemgal Pulaar on guitorɗen ko toon to États-Unis ne wayno ko ñalawma he kadi hono tungnade kabaruji gumiriɗi toon to Baltimore ɓe mbawi yisude ɓalli ɓeɗo yimɓe jeemoɓe ɓe jeelutono koye gonno ko liggade oɗo pont haade muɗum yande siftindon toon pont o yani ko hanki après minuit ha caggal nde bateau goto baɗɗo conteneur uji buuɓi e goto piyoji makko ɗum noon haade bateau buuɓade hen noon woori waddanoma alerte on autoji kewɗi ponno ɗerode oɗo pont o juutedi muɗum kilométre kene wona kilométre ɗiɗi juutedi e wayno hadde donc pont o yande ne wayno ɓe mbaɗino alerte autoji kewɗi mbasi rewde pont he kono noon caggal nde ɓeɗo yimɓe ɗi nayyi jeegomo jiita liggotonoɓe toon kadi tinnonoɓe wonno kañumen koyemumen jiyaka ene guuri ene wayno ɓalli mumen ne jiita hande nde kamɓe ɓe mbawi neldude autoji jahoji nder ndiyam ɓe jii won autoji goɗɗi ndeke ne gonno e pome nan toon jooli ɗum noon andaka taw ɓe kalanta oɗo sadio so tawi won yimɓe wonɓe e ɗiɗi autoji e kadi holno ɓe guittirta ɓeɗon yimɓe ko wawi wonde fof ene wayno pomme o yani ko hanki subaka ɗum noon ko caggal minuit ene wayno kadi oɗo saha joni ko ɓeɗo tan yimɓe wiyaɓe ɓeɗon jeegomo tan wiya wonde limaka mayɓe hen caggal nde pomme o yande habaruji men hande toon to États-Unis noon kanko Barack Obama gardinoɗo leydi États-Unis ene wayno oɗo saha waɗi déclaration hande ɗum noon ko caggal nde o joddi e hono caggal nde o joddi kanko président Joe Biden ɗum noon ko toon to Maison Blanche ɗum noon ko caggal nde o joddi kanko président Barack Obama nde o joddi e président Joe Biden ɗum noon ko ñande altinde toon to Maison Blanche walla kanko ancien président Barack Obama o yaadi toon kadi ko yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa taw ko conseiller ji wonnoɓe conseiller ji makko walla kadi wonɓe conseiller ji hono kanko président Joe Biden hande ɗum noon ko wiide tan wonde ko oɗo saha joni mo ƴefti kanko hoore makko pellital e yentude campagne hono président Joe Biden pour wallude ɗum ha hawa Donald Trump tugnade haalduji tugnade kam ko fama oɗo saha joni kanko ancien président Barack Obama e kanko Nancy Pelosi maɓe joggo ko wiyete rôle mawɗo e oɗo campagne gonɗo hakkude Donald Trump e kanko président Joe Biden hande toon to États-Unis hono kanko biyeteɗo Joe Lieberman ɗum noon ko meeɗi wonde kanko hoore makko sénateur kadi o meeɗi wonde candidat vice président hono Al Gore ɗum noon koye hitande ujunnaji ɗiɗi o sankima hande o sankori noon komo yara duuɓi capanɗe jeetati e ɗiɗi donc o sanki ko toon to New York tugnade kadi e konngol joom suudu makko biyeteɗo Hadasha ɗum noon ko caggal kanko hoore makko nde o yani o gañi hen ɗum waɗi complication kanko noon ko cifreteɗo ko kanko woni premier juif taw ko menɗon wonde candidat pour wonde vice président ɗo e États-Unis donc kadi ko indépendant wonno kanko Joe Lieberman kanko Joe Lieberman noon kanko kadi wonno e sehil ɓurɗo wonde sehil donc kanko Joe Lieberman ko sehil John McCain no fewi ɗum noon kadi ko sénateur mayiɗo kañum hoorum e hitande ujunnaji ɗiɗi e 17 donc ene wayno ko kanko hande oɗo ñalawma maayi kanko Joe Lieberman habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Sénégal e jamme walla hiiɗe bisuji puɗɗima duppede toon to Dakar ɗum noon addi duppugol bisuji hen ko caggal nde police yanodiri e ɓeɗo sukaɓe wonnoɓe toon so ko sepannoɓe tugnade ko haala joguinoɓe anni yaade toon to galle makko kanko Barthélémy maire de Dakar kono ene wayno police ne yani mabɓe wiya fi hen suka sangi woni sukaɓe heddiɓe hen kañumen koye ñañi jani e ɗiɗo bisuji mbiyata diiti ɗum noon ko bisuji ɗi kanko président Macky Sall ɗi o walli Sénégal dañi ko sakkiti ko donc ene wayno oɗo saha joni hono bisuji compagnie bisuji foof dartini transport mum oɗo saha joni ha situation ɗum noon ko ɗum woni oɗo saha joni hono kamɓe kanko cuɓaɗo yo arde leydi ndi e nder kan discours makko kam mo waɗi o wi wonde ko oɗo saha joni ɓe jiiɗi ko saha waylude no leydi ndi lamorte ni waylude kadi wonde hoolare nattunode wodde hakkude kamɓe ardiɓe leydi ndi e kamɓe kadi ardaɓeɓe ko wawi wonde fof ene wayno ko o wi kadi e nder konngol makko gouvernement makko wonata ko yimɓe rewɓe e worɓe e kadi ko yimɓe joguiɓe gandal ko yimɓe kadi joguiɓe pellisal ɗum noon tugnade hande kanko cuɓaɗo yo arde leydi ndi hono kanko Bassirou Diomaye Faye
hande toon sénégal hono kanko menɗoɗo takkude ousmane sonko biyeteɗo adji sarr oɗo saha joni wiyama o yalti leydi sénégal andaka noon to woni kono e nder ko haala wiya wonde ko rewi ko lawol fade mauritanie caggal mauritanie noon o wiya wonde wonen wiɓe mona o fayi canada wonen wiɓe o fayi suisse ɗum noon jaltugol makko sénégal no yimɓe kaalirta ni hawnaki nawde ɗum ko sibabude ene wayno ko kañum hooremum nooma e won candidat pour no parti pastef caggal nde ousmane sonko sokono ɗum noon sibabude honde kanko ɓeɗo gañima hawnaki taw kanko adji sarr ɗum waɗi mo yaltude leydi sénégal wawi wonde fo adji sarr siftindon ɗon ko kanko takkuno ousmane sonko ha wi wonde ko ousmane sonko memimo taw welaka ɗum noon ko ɗum waɗi oɗo saha joni kanko hoore makko yaltudemo leydi sénégal ko sibabude kulol makko hawnaki ma ousmane sonko walla bachir diomaye faye laamu muɗum ma ruttito e enquête aji makko pour addandemo caɗele habaruji men international hande toon to israel en woni ko seppoji mawɗi mbaɗi toon hande to tel aviv seppoji ɗi noon ko tungnade kadi habaruji gon toon ko kamɓe yimɓe ɓe ganduɗa koriji men koko nangga taw nangui ɗumen ko hamas guila haare fuɗɗinde ñande 7 octobre nde en woni kamɓe koye koye waɗa seppoji pour wiide yimɓe mabɓe yo gop ɗum noon ɓe mbaɗi seppoji ko ɗum waɗi police israel ari toon ñande seppoji ɗi nangui hen woni yimɓe ɗiɗi taw ko ɓeɗo yimɓe kadi ko famille yimɓe nanggaɓe toon to taw ko hamas nangui ɗumen ko siftinde on tan ko guila haare nde fuɗɗinde guila 7 octobre ha ɗo gonɗen ɗo ene wayno ko kamɓe israel eɓen continue ɓen ko bombarde nokkuji kewɗi taw ko nokkuji civil en goni ɗum noon ko ɗum woni états-unis en continue kañum hoore mum e riposte oɗo saha joni ɗum noon ko hunde no moƴƴani kadi tugnade hande ministre toppitiɗo ko fate cellal toon de gaza en mbi kene wona 33 ujunere neɗɗo ene wayno oɗo saha joni warama sibabu ɗiɗon bombardement ji donc ene wayno résolution kadi wota ɗo heccita ñande altinde no toon to nations unis yamiri wonde ko israel e hamas yoɓe dartin haareji kono e woni israel koko sali oɗo résolution ɗo yarata ɗo oɗo saha joni toon to mali ene wayno parti ji politique gonɗi toon kanƴi fof ɗi mbawi dakkodirde wiide wonde ñagade hono gouvernement militaire gonɗo toon to mali o garɗo e pouvoir guila hitande ujunnaji ɗi e nogas ɗum noon ko caggal kuddetaɓe mbanno lewru mois d' août tugnade ko parti ji noon kaaliri ɓe reporti joni hakken wona laabi ɗiɗi hoɗoɓe gartirta laamu e juuɗe civil en ene wayno oɗo saha joni hono ɗiɗon parti ɓe namdi ɓe mbi ko yaaci hono kamɓe gouvernement gonɗo toon militaire o ɓeɓe pewji woteji ɗum noon ko artirde laamu ngu e juuɗe civil en kala komin joguino mandat provisoire ko pour ko fate kam militaire uji gona e pouvoir gasi ko hanki ñande no gasi jeegom lewru mars ɗum noon ene wayno ko oɗo saha joni ɗeɓe gonno toon to mali ala dattaw ƴeftade holno kamɓe militaire uji ɓe jamiri walla ɓe cikki wonde woteji en mbawi waɗede toon to mali pour artirde laamu e juuɗe civil en toon to ukraine en wayno ko kamɓe russie ɓen continue neldude missilaji ɗum noon ko toon to leydi ndi surtout guure mawɗo ko wayno kiev ko ɗum waɗi oɗo saha joni ono kamɓe ukraine eɓen continue ñagade kadi kaɓirɗe surtout kaɓirɗe bawɗe samminde ɗiɗo missilaji ko mbiyata kaɓirɗe défense ko wawi wonde fof ene wayno kamɓe ukraine kamɓe koye maɓe mbayino neldude drone aji toon to raffinerie goto gonɗo toon e nder leydi russie ɗum noon ko raffinerie mo waɗani frontiére gonɗo hakkude ukraine e russie ɗumnade noɓe haalira oɗon sibabude ɓe bombardi oɗon raffinerie ɗum noon kadi ma wawi ɓeydude ɗum ɗon kadi ma wawi ɓeydude prix ji pétrole brut sibabude ko raffinerie mawɗo russie ne jeeya e leyɗele ɓurɗe mawɗude mawɗe donc russie ne jeeya e leyɗele opec mawɗe gande balloji donc russie ne jeeya e leyɗele opec mawɗe produisoɓe pétrole e kadi yeeyoɓe pétrole brut e aduna he donc sibabu no waɗa raffinerie fellede kadi ma ɓeydu prix ji essence balɗe garoje ɗe bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio diol sare wonande onon wonɓe diwan westchester ɗum noon siftinde on tan ko janggo ñalawma wonata ko nogase wonata ko 17 lewru korka ɗum noon kadi subaka ene wayno ko kajjari fuɗɗo dartoto donc ñalawma janggo won hawrata ko 17 lewru korka ɗum noon kejjari janggo alhamis kejjari foti dartade non 6h14 woni kejjari nde foti dartade ɗum noon siftinde on tan hande salade juulete ko 6h40 ko fate kumtari janggo
ene wayno kumtari foti ñalawma alhamis o ko 7h58 woni kumtari 7h58 woni kumtari ñande alhamis ñande aljuma noon kejjari foti dartade ko 6h12 6h12 du matin alhamis ɗum noon ñande aljuma 6h12 kejjari foti dartade kumtari ñande aljuma nde ko 7h59 noon ha janggo kadi ma en gartoto e Allah jaaɓi ko fate korka bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi habaruji min jogornoon hannde ɗemgal Pulaar siftin noon tan hannde ko ñalawma alarba hawri ko 17 lewru korka donc hawri ko 27 lewru mars yen mbaalo jaam ha janggo kadi so tawi Allah jaaɓi